Allah yeɗuɗi Allah bana maire wi mi jaɓɓi yimɓe gawoy min tum seyori be maɓɓe sey ɓe garon sufirte en jetti Allah nanema duyama fa innama usri yusra suno wari sey o waran hanki ɗum meɗa ɗum sendira tawi en deƴƴitina ɓerɗe men ɓe ko saali en kuuɗa ɓe ko wondi to labudda arrondissement ngaw yi ɓe kolliɓe hayru en nani belɗum ngaw yi yelwa buuju degol huna wa hunaka nokkure woore on ba derɗiraɓe innago baba go komi torotomin ɓo julɓe Allah en jogotira fi sabilillahi en kawra hoore woore to en ɗon kawri hoore woore wala ko ɓurta en ko jiiɗon wonnore en ɗo fu no en sankiti dabareji men bo sankiti amma dabare meɗen woore fo sabbi on hawti kanji joyi a haɓɓi to a waɗi a heɓata haɗi amma wuuro a heɓan min mari e min lornan be sangu seɗɗa amma nde a yiɗi a min wolwa kamɓe seko mon ɓe mesoji gaɓɓi min ngawi on hofnina min misene min on mbiyamo min laari ɓernde gotel min fi ɓernde gotel yettuɓe on arɗo anani ko waɗi a joga min fiɗo jeunesse en juujini hofnimo debbo be gorko mi hofnimo Allah ballumo amin Allah waddi assalamu aleykum assalamu aleykum wa rahmatullah derɗiraɓe simminake dow moɗon Allah waddani en lamɓeji meɗen en nani ko ɓe mbi en gi ko ɓe gaɗi aran volde am min ɗon nder membre conseil de groupe ha concordis hakkude remoɓe ɓe duroɓe gam heɓa no jaam waɗira an arɗo nuhu en nani ko ɓinguel ndemoɗo wi jaam kam e ma fuɗɗata nden population pat heɓa jaam ko ɓe si a hokkita ɓe haqqe maɓɓe remoɓe ɗo a hokkita ɓe haqqe maɓɓe duroɓe bo a hokkita ɗum haqqe muɗum nayi alaji abdoullahi garowa wolwi haalaji ɗuɗɗi ɗiɗon nder programme ji membre groupe de conseil eɓe kuuda Tchad Cameroun Centrafrique ɓe Soudan ɓe giɗi ɓe kawta droɓe pat garta yimɓe wotuɓe laabi couloir de transhumance tammi sekego babal kaza tan nayi seeɗoji garta tokka ɗi seeɗoya ɗi tokkal ɗon may bo ɗi joltoya ɗiɗaɓol bolde am bo arɗuɓe torake laamiɗo arɗuɓe bo torake sous préfet risque arɗo pat les lamɗo woni risque arɗo fuu bo ɗum narrugo be lamɓe narrugo bo be éleveur en ɗon mari bo programme ji en ɗon mari kuuƴe ɗiɗi en mari laamuji none ɗiɗi ha Centrafrique to ɓe meetima ɗo ɗum lamɗo meetuma ɗum kuugal meɗen je fina tawa e ngal mari sarɗi e ngal mari bo ko ngal huwante emin toro fulɓe ko en pini en tawi ɗo useni en jogo ɗum en ɗum daraja meɗen ɗum diina men ɗum risque meɗen de laamu dow gomna ko waɗi en reddinenma gomnati en kuudenma ɓe gomnati ngam en keɓa en jooɗo jonde jaam ta en tefata e fitina ta en toñotirtay en tawa ɓaleejo waɗi guesel ma ko hangel tan o wurdata en bonnangel ɓe anniya kamɓe ɓe asta fiɗango en dabbaji men ɓe asta nangango en nayi men mawɓe bo mara réunion ji kala arɗuɓe fuu ɓe gaɗa réunion be population e maɓɓe ɓen keɓa jonde jaam to kadi de seɗɗa komi wawi bolbango en ɗo ha ɗo assalamu aleykum